Fulbe ando dine mada fedde heblo sukabe Afrika weltare TV takusana yoni to murto gala to belela urungela to hudallay to bogge to cide to cienela to dara halaybe to sinchana to sinchana sinchu danbe to cienela sakobe to beedi chowi to da to beedi chowi to jaba lidube to jomande jeri to jugga jeri to sinchana mocherno mamudu to daifa konta kusan jula hato galle wala to dudala haramaini sharifaini gala cherno amati jane ja to almadi konta kusan jula hato galle cherno mamudu waddu to site asegna yombel dakare ko taari dum kala ene jia e gaddidi kabruuji men to leydi senegal basiru jomay fay hore jo leydi senegal cagal balle temedere de wadi e gaddigu lamu aseta hanki o jamma o cindire jaindi yankobe leydi ndi be namdi momo namde kewde ndera jabuji makko o yonnani Haydara kay no tawri lamgu no Macky Sall ciri lamu e juude makko to leydi Mauritanie to yiwande mawnde yadunde hendu hewdutum wirtunodi tona to ayyuna taskama tigi chaleje kewde e potoji kuram duggitima jani leydi to leydi Mali bitedo Youssouf Daba Diawara ko gotoy battibe Imam Mahamadou Dicko kanko woni jiginodo Kongol chatala yidbe e yadibe Mamadou Dicko wiyama tebo mo tawe e juude dadi be mbadi garda vi ko altine jango beninte yeso procureur to leydi Niger armée leydi Niger be kolri tigi yoga kay ben dognobe kasso to dognobe kasso mo kuta kale mbawi tigi yoga mabbe kay biyama teb jitaama nangama tato mabbe kadi mbarama be keptini be petraji kewji no fewi to leydi Nigeria bilan sukabe elevaji maynobe kay cagalde ecole yane mu mena bilan o beydi meno fewi nyaloma hande o bilan saket mo jogi den ko no gasi didi neddo elevage bi hen pitali mena to leydi Kenya ko sakuji tati hambi dag taw ko sakuji plastique woni busuji plastique jita tigi ene mbi dag terde rewbe warabe ne cioppane mbada gane gane ne mbada e der di don sakuji khabruji mena njolam jabeedi man jaato laji den America to leydi Palestine ha to leydi France bismillah mo ne kerti hotondire hotodirte joni joni pren paciren adi bil adi salade adi bu firtude adi cierno jibisi wi ko fittata adi mo adi ndire jande weltare bibbe fulbe andu dine maada weltare tv cierno jibisi ko witti yanke ledde ko safri yanke safruji finatawa cierno jibisi ko gando bindi labado ledde jadinu tan wala balwal kala labdo redu malado wune cierno jibisi ne safar rafiji kewdi di jida cirola ko wayno kista fibrom dogam sit rewbe don ko be sowade rewbe dartraabe weddaabe kortebe arsigaaji men kippi kala cierno jibisi ne yarbe rewbe dartraabe rewbe don ko be sowade cierno jibisi alan lubirdum gandal dendanga rafiji ciomide der bandu maada der reedu maada o rokkuma ledde de jalta haalaba ha jira gite maada taw reedu ma sekaka cierno jibisi ne safar rafiji kewji di jida cirola o mo jogi ledde fannuji tati en fannu goto ko sappo tati rafi sal safrata fannu dide bone safra fadda sappo jene rafi fannu tarabo non ko kawisaji mehi ngone mudum sajjeti dum fodde temde rafi ni yaltay ma ha laba e bawko Allah cierno jibisi ene jogi pegge usula bawde neldede kala leedi e kala continent bawda wonde son pamodiri ledde ma e safruji ma nelde ha njettuma
ceerno jibe sina yawrade ɓena usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e lecce kala e on fannu mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ɗum joni joni jiɗɗa hoorema ha no hanirta ni no mosa nofuri nofuru ceerno jibe si ko bawɗo listihar ko indema indi nenema dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi waɗanteɓe listihar so tawi ko nder leydi Mauritanie ko ujunere e guya walla cooda kattal crédigal ujunere neldama o haala kowone nder ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe leydi sénégal e dendagal leydi ene ñamoje franc cfa kala ceerno jibe si waɗita listihar ko temedde nayyi mbuɗo woni 2000 franc cfa omo jogui numéro makko weef ko numéro orange mone kala lomboɗi hen temedde mum nayyi cfa ma heeɓa mawo heeɓa waɗa ɗum listihar ha no hannirta ni on numéro mbatta ko 78 128 35 98. So tawi ko yimɓe jokkodirde ceerno jibe si to banggue téléphone numéro makko téléphone ko 47 22 80 84. ceerno jibe si ne andina dendagal kilinei mum tawateɓe to kay haydi tawateɓe to hirnague bosoye funnague bosoye la pol palol dande mayo ngol Mauritanie sénégal kala omo andi noon oɗo saaha o arti omo tawe toon to kay haydi to leegal mbitegal kebbe leegal kebbe galle makko sara école kebbe lawol faade liseba so tawi ari haɗon ma hemmo ha no hannirta ni walla noddamo e oɗon numéro 47 22 84 ko numéro makko kadi ko numéro makko whatsapp ceerno jibe si ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibe si ne newi sanne to banggue safaruji dendaga rafi mbawɗa wondude haaju mbawɗa wondude on ɓurodirta 6000 o guya so tawi ko cfa on ɓurodirta hen 10000 won 2000 cfa ceerno jibe si ne andina dendagal kilinee mum wonde base makko tawateɗo to nakso to leegal nette kene golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko gando leɗɗe ɗe bawɗo golle nunɗuɗo ene wiya ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone mbatta ko 32 62 04 99. ceerno jibe si ko labɗo reedu ko malaɗo wune mbadden dando faade makko ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ɓutoji ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo haysinno kay ka baɗɗo paralysé ha mbattuɗa wad tigui pus walla mbattuɗa tuggade cabbi son jokkodiri balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol ko wayno kista fibrom ɗo gam sita rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ƴeewɓe amboche ƴeewɓe kayitaji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓen usuraɓe gorago yawɓe yitade koyemumen e on fannu mo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe jarteɗe walla muɗeteɗe wiyete tigui ko meeɗi mosa a ƴetta ɗum joni joni mosa nofuru e nofuru fannu goɗɗo ko leɗɗe wuroteɗe awrata ɗum joni joni jiituɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihara laaɓaɗo golle mum ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo welga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi Mauritanie to nokcol lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawete to leegal 6ieme hakkude robine 4 e robine 5 kala jiɗɗo jokkodirde makko to banggue numéro makko téléphone mbatta ko 46 94 21 91. so tawi noon ko yimɓe jokkodirde makko to banggue whatsapp numéro makko whatsapp ko numéro leydi France mbatta ko 00336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal bandiraɓe base makko ne tawe to Dakar ene golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe la pol palol dande mayɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe ɗon to dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie ene tawe ɗon musidɗo makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leraɓe tawateɗo ɗo saaha to dagana kala jiɗɗo leɗɗe koyɗe musoje ɓalli ƴakkoje e leɗɗe gorago sa jokkodire makko e oɗo numéro 77 537 79 28 ma heeb ceerno Amadou Dia ha no hannirta ni
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaado reedu komalaado wune badden dando faade makko. Gorelte ko adi yanke mo firtata adi e jaynde weltare TV. Gorelte ko adi yanke doftowo ben safotobe e muduma. Gorelte ene hollita weltare mum faade ben e kala saha artobe gorelte ene kollita dañi hen afiya mawdo no fewi. Gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña afiya mudum on jogiɗo AVC cardiaq ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata tare kala mum de gorelte ene humta on haaju. Gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala. Gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta haalaɓa e ballal jomiraɗo o. Sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44. So tawi koto bonji Salamata Ba 77 695 43 01. So tawi noon gonda koto gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61. So tawi noon gonda koto Guedjiway Amadou Abaska mbatta ko 78 313 89 28. So tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68. So tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulaye Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07. So tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaïda 06 50 99 64 43. So tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77. Musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone alerte sappo e nayyi lewru juillet hitande 2024. Habruji mon e demgal pular e sowte ko musidɗo mon Sehil Mona Khali Abouba to karallagal ha mbawan yiden to banggue neteɓo soje ko miñi men Sehil mena Saydou Abouba hono no mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Sénégal puddorɗena Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo kesso mo leydi Sénégal badɗo kay balɗe mum temedere e gardigu leydi Sénégal o joddima aseta hanki jamma to galle lamorgo to e jaydiyankoɓe taw ko jaydeli joyi suɓaɓe kay suɓtaɓe yo mbadde makko namdal ma jaabuwolama e nder namde he noon o namdama ko fati kay e alhaali Khalis biyeteɗo fonds spéciaux e politique. O wi noon nde o ari e jappere laamu hay ndiga ala ko tawi e oɗon boña biyeteɗo fonds spéciaux e politique o tawi ko keeso ko vidde hay muɗu o tawani hen fonds o noon e saha la Moussa la saha lamu Macky Sall odon boña o saha lamu Macky Sall fo makko ko milliardji sapota ko khalisa France CFA. So tawi ko saha lamu Abdoulaye Wade odon boña fo mudum wonno ko milliardji jetati. So tawi non ko saha lamu Abdou Diouf dum wonno ko 1,5 million woni 500 million. Taw ko France CFA ko adi non ko mo ara e jappere lamu kanko Bassirou Diomaye Faye e ndurum jaribaj mabbe o hollirino tigi wonde kay. So tawi rukimo polgu o jari o joodima e jappere laamu ɗi noon fowji kala ko itto ɗum ha soro e ladde o namdinama noon ɓe namdimomo noon. So tawi kay omo heddi e ngoɗona miijo ittude ɗiɗon fonds uji
holliri non oɗo saha noon e nder jaabuwol makko o holliri tigi elle ko jatirɗo ɓawo woni tigi ko bayluɗo jaɓɓal saabu kay o holliri oɗon fond tigi biyeteɗo fond spéciaux et politique haysinno kay o ittani o holliri ittetake kono noon ma on fond watti tigi ko wiyete fond secret taw ko comité restreint woni comité tokoso halfinte ko fati e oɗon ngaalu Basirou Diomaye Faye nder campagne électorale makko kadi o waɗino fodoje wonde kay so laamima ko ittowo institution ngaji kewɗi ko wayno caate kewɗe nder leydi Sénégal ko wayno caate biyeteɗe taw ko caate ɗe Macky Sall tafno e laamum ko wayno caatal biyetegal s ko biyetegal CESE woni conseil économique environnemental et social e ko wayno caatal biyetegal HCCT woni o conseil des collectivités territoriales e caate goɗɗe e goɗɗe kala o hollirino ko so tawi o ari e laamu ko ittowo ɗeɗon caate ɓe namdimama noon so tawi omo heddi e ngoɗon miijo ittude ɗeɗon caate o holliri noon alay saago kay so tawi ɗen caate ene itte alay saago ko charte leydi ndi mo golloto on charte itte waylo on charte noon wawata waylede kay koɓe keɓa koɓe jogo ko wiyete majorité to suudu sarɗiji woni tigui e nder député ji ɓe keɓa majorité oɗon saaha noon yimɓe kala ne gandi wonde kamɓe laamu mabɓe ngu ɓe gala ko wiyete majorité e nder nduɗon suudu sarɗiji o holliri noon so tawi kay suudu sarɗiji ndu ndu liɓama handu laaɓi walla kay ɓe keeɓi tigui ko wiyete woni dissolution walla tigui ɓe joguima législature leydi ndi heeɓi législature kesso woni député ji kesi e gan sanga noon ko ittowo ɗeɗon caate biyetegal conseil économique social et environnemental ko ittowo kadi ngal ɗo caatal biyetegal au conseil de collectivité territoriale ɗin kala ko itteteɗe ha soro ladde kanko Basirou Diomaye Faye noon o holliri kay wonde nde o ari e laamu nde o tawi ko comptuji leydi Sénégal koye rouge goni woni tigui koko horsa ha laaɓi hay mbuɗu o tawani ɗon o wi noon wonde kay o tawi ko haalisa presque wodani tawi kadi saabi ɗum noon ko contrat ji kewɗi ɗi Macky Sall sifno ko addi kene yaaha o wi noon ndeɓe gaari e laamu ngu o yurniti ndeɓe gaari e laamu ngu noon o yurnima secteur aji kewɗi taw ko secteur aji ɓurɗi wonde sensible ɓurɗi wonde sensible o noddi ɓen witeɓe responsable uji kewɗi kono noon ɓe tawi ko situation e très grave woni tigui situation ne bonino fewi o wi noon ko ɗon e ɗon ɓe ƴetti peeje kay laamu kesgu laamu makko ɓe ƴetti peeje ɗon e ɗon ƴewde haalisaji kay wawde yobde ñamale taw ko ñamale ɓurɗe jojjude ko wayno yobde ñamade oɗo société biyeteɗo sar noon woni société africaine de raffinage addani ɓe keñade noon yobde oɗon société biyeteɗo sar o holliri so tawi ɓe mbaɗani noon coupure aji courant koko teskitno e nder leydi Sénégal o wi kadi ɓe tawi ko Macky Sall ene siifi are on are noon ko ɓeydugol coggu facture aji ndiyam on are noon sifti o siifi ɗum kanko Macky Sall ko ñandeno gasa jeenayi lewru mars woni tigui ko seeɗa ko adi komo ummo e laamu o wi noon so tawino kay ɓe jawano tinde ɗum Sénégal laaɓe pinanno tan ɓe tawa ndiyam ene ɓeyda ɓe tawa aji ndiyam ene ɓeyda ɓe takka laamu kesu ngu woni laamu ngu addi tawa ko sifande nde Macky Sall sifno ko addi kene yaaha o wi kadi so tawi contrat o tawi contrat ji kewɗi tawa ko contrat ji duté woni contrat ji niɓɓiɗi ɗiɓe paamani contrat ji ɗi noon mbaɗaɗi contrat ji goɗɗi mbaɗa ko wiyete sur facturation woni tawa ko facture e mum ko wona ko hunde rewde lawol wona gonga o yamiri noon yo ɗino contrat ji kala yo mbaɗe bloqué mbasa tigui yaltinede ha diwa oɗo saaha joni saabu kay contrat ji ɗi galana gartama leydi Sénégal hono holliri ko fati noon e contrat ji pétrole lele société ji société leyɗele goɗɗe cifodiri e leydi Sénégal ko fati tigui e pétrole jiitaɗo oɗo saaha e laamu Macky Sall o holliri noon kanko Basirou Diomaye Faye o arti hen o wi tigui wonde kanji kala koɗi jurniteɗi koɗi mbaɗeteɗe négociation saabu kay yidde makko kay ko omo yawi tigui eɓe jawi tigui ko Sénégal ko foti hebde part mum woni gueɗal mum ko foti hebde ɗum noon yidde makko kay ko yurnitade ɗiɗon contrat ji beele tigui gueɗal Sénégal foti hebde ne wawa ɓeydade hano hannirte ni on paami tigui kanko Basirou Diomaye Faye o yonnani haydara kay e cifande mbaɗnoɗe cakkede e laamu kay Macky Sall ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen andama leyde ɗiɗi europe taw ko iddotoɓe kay sarwede woni sodde pétrole taw ko pétrole leydi Sénégal ɗen leyde ɗiɗi noon woni tigui ko leydi pays wiyete ndi pays ba wondude e leydi Allemagne teskama noon bateau gadano taw ko
dimdo o petrol biitedo petrolier marama poseidoma tawi ko pavillon woni tiki o drapeau leydi Grèce wede toy do makko on batonona nana kosti gila go lewru juillet ndu gonden ndu nana kosti tona ta plateforme petrolier mo leydi Sénégal biitedo sangomar on batonona nana don tiki woni sigade petrol mudum ori non ko rimdude petrol faade tona to payiba ko nyade no gasa lewru juillet ndu gonden ndu o foti gasnude rimdude petrol makko o modona o fokkita kayam o ya bana tigi nokku o biteedo o ya bana kayto wite Rotterdam non ko raffinerie pernena chehela ko burdi mawnude raffinerie ji e der dongre Europe o jiya sabu kayum jogi hattani kala nyalawma ha raffinde fodde ujunaje temedde nay ujunere barigal kala nyalawma on cargaison non so benni cargaison woni tigi bateau dida bo taw ko dimdo o petrol on non fayata koto leydi Allemagne ko raffineri fayako leydi man raffineri biteedo miro non ko raffineri burdo mawnude e der leydi Allemagne on raffineri ni jogi hattani kala nyalawma raffinde kay fodde temedde tati e sappo ujunere barigal kala nyalawma ko navire non petrolier biteedo Golden Way kanyum rimdata odona petrol kanyum woni bateau dida bo kay ko studde ton ta plateforme leydi Senegal ngam rimdude le petrol ha joni ko leydi Senegal ketrena pulago no didon non ene tawe tigi e sunare mawnde ne feewi pular kay tiagal ne wonno e woyde bojji mum dejjani jaltugol aduna bietenodo Mansour Sek tawi kadi kon na lankobe e burbe ngardude e der lignol fulbe joni kadi mbajiri garo mo waynaki arani tigi ko bietedo si bietenodo Sidi Baylel Cham non ko futanke ko dondu naaje ko darannobe kadi dinon tawi der departement de Matam sara jewola ko ya mawbe na lankobe pulagu o jiya ko ngendi yanke darannodo tigi ngendi mudum darannodo demgal mum darannodo kadi leñol mum no hano hanirtni e fanno hediri o kanko Sidi Baylel non no mayo no pulare heewide ni wonde mayo nani kerol ko dum wadi Sidi Baylel ko buri heewde ngurda mum wadi ko tona e der aliidi Mauritanie ko dum sabini heewbe cikanno kanko Sidi Baylel ko Mauritaniajo on Sidi Baylel non kanyum tigi yalti aduna o wirama aseta hanki oto sare gonga to dondu kanko Sidi Baylel non ko neddo beldo daande kadi gumdo mo wumani hakkillem tawa kadi ko bawdo fentude jimol e kala saha ne neddo bettimo fof ne bi sa yimo yo fentane jimol don e don omo bawi fentande mo jimol yeru mum ko goto e musibe men biteedo DJ Diallo tona to no adibo namdin no mo kay so tawi o mandi ba Abdoulaye Mamadou buru lolirde bele ba horejo Jeune France mo no adibo kanyum kadi woni maire Dakar o wi e jati mo andi dum namdi mo non de o wadanta dum jimol ko faate on ketuden holko yimi e bele ba ko jimol ngol kanko Sidi Baylel o yimanno bele ba merade bababe kanyum kadi woni president zone France en wadibo hollido on tan wande kanko Sidi Baylel kala ne bettudamo o bettata kene biidamo yo fentane jimol kala o yimante kanko Sidi Baylel kadi omo jeno haysino kay wana kanko fentino jimol bitengol Delia omo jiya kay burbe dowlinde Delia kala saha non en teska kala nde o yimi omo heewi yimde hen non e dara jimol he Delia omo heewi yimde
heddi hen noona suka debbo biyetenoɗo Kumba Hawa noon ko siko debbo Baye mo wurdaka nini mum ada ko mo yummum yaltuno aduna taw ko wurduno ko gorgol mum goggo mum nenodoma taw kadi ko gurdam musamno fewi e kala saha omo yima hen kettoden sel seeda e jimi biyetenoɗo Sidi Baylel Thiam. Sidi Baylel Thiam noon liliɗo aseta hanki o toon to saare gonga dondu jaane weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique weltare TV e fedde heblo sukaɓe Afrique gaddugol ceerno Habu Diallo Sa Abdoulaye Sara en nulliddo awuji men faade dendagal ɓesgu makko e faade dondunaɓe e faade leñol fulɓe kala nde Allah yurmotoma yafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala Allahumma amina sen ummima toon to dondu koto leydi Mauritanie paaden catala halfinaɓe ko fate rewidade toɓoji ko bonni ndera leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui tampeta mawɗo woni ƴiwande yaadude e hendu wirtinoma toon to commune biteɗo Aguerri noon e tawe e ndera région de Ayouna to funnague leydi Mauritanie ɓe kolliri noon e ndera oɗon tampete caleji kewɗe e tillisaji wondude e potoji courant kewɗi nder guitima jani e leydi ɓe kolliri noon toɓoji ɗi bannoɗi kadi ande aljuma toon te kiifa caabima kayya yoga e leeɗe kayya e oɗo saaha joni ene mbi dakka ndiyama to mbut kadi teskama toon ne ƴiwole sakkinine nde ndiyama naati e yoga e galleji yoga e nokkuji kadi yoga kadi e nokkuji kayya to ndiyam fonno rewde taw koye takko gudro walla takko taliji ɗi to fonno waɗede kay gudde to ndiyam foti rewde noon waɗaka ɗum saabima ha yoga e leeɗe mbawi tigui lombade walla mbawi
tigi yolade e toboji bannodi tondi teskama kadi nokkuji kewdi mbide dow laabi kayi wada ko wite ouverture ha ndiyam wawa rewde hen hano hanyitani ha joni ko leydi Mauritanie kedolenen leydi Mauritanie kanyume e leydi Risi be feti woni be mawnini manditare wattore dubi chapande jeegom ko relation diplomatique hakkunde leydi de didi hakkunde tigi jokkundala majjal to bangi diplomatie hakkunde leydi de didi woni Mauritanie e leydi Risi hono biteedo Sergey Lavrov kanyum woni jaago gala leydi Risi kalfinaare ko faati gede caggal leydi jokkundirala hakkunde leydi eden e woni ministre des affaires étrangères o wadi batayake darido faati nando makko seyil makko mo leydi Mauritanie hono Mohamed Salema Wula Mirzou kanyum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mauritanie hollude kay weltare leydi makko hafel faade kay leydi Mauritanie e nyaagade kadi Allah nde ngaldo jokkundiral to bangi diplomatique hakkunde mabbe yarata yeso ha abada o wi nona mabbe o wi non kadi wande kay mabbe ndaro jokkundiral hakkunde mabbe ballondir e ndere leydi Mauritanie ha leydi Mauritanie wawa jellitade kay e kala fannuji gilata bangi sécurité ha to bangi stabilité ndere leydi he ha e ndere sous région wala ha e ndere Afrique kala be o jabwol ma non kanko Mohamed Salem Wula Mirzou ga o jartima odon batake fade nando makko hollede kay wande ha joni leydi Mauritanie cagal yettude on weltina dum wonde leydi Mauritanie kay ene hesdina ci lagal mum hakkunde muduma e leydi Risi o wi non hikka leydi o wi non hakkunde leydi Mauritanie e leydi Risi ha go yidde mabbe kay ko yo jokkundiral gal yo baaw yo tigi yo waaw dumade gal waaw kadi yarudi yesabu ko jokkundiral gongere gonga jokkundiral kadi bangal teddugal moni fofa ene yito hen hore mum leydi didi leydi hen kala ene yito hen hore mum hano hanirtani ha joni khabruji men demgal pulara sen no mema to leydi Mauritanie ko to leydi Mali padena Youssouf Daba jawara ko kanyum woni ex coordinateur chatala bitengal CMAS ngala imam Mohamed Diko addi woni chatala yirbe e yadube imam Mahmoud Diko tanko non Youssouf Daba jawara o wiama teba o mona soka e badi garde à vue ko gendarmerie non be brigade d'investigation judiciaire be leydi Mali kanyum nangimo gila nyande aljuma sapo didi lewru juillet gonden dum 2024 be nangimo non koy saha tigi o jippino e dow pont goto o mino koy ceremony ko altine jango o non o benninte yeso procureur yeso jawbininte yeso procureur en kebani non andudemo holko sabi kay en kebani andude holko nangira ha joni khabruji men demgal pulara to leydi Mali ha joni nokku bitedo bagineda ko wuro tawtengo kilometre ji chapantati hakkunde muduma e bamako ko ya dow lawol umrade segungo tawete ko tana musdo wadi tona ko debbo cowido woni debbo korido jaranodo e lebbi mumdum jeetati kanyum tigi tawa ine wara ete ko kirsado e dara galle mabbe tana onono wadi ko gilanyal jeetati lewru juillet no godde ndu ko jom su kanko non o wonno ko jom suudu taw kanko woni jeewo gorko goto gendarme kanko e hore makko ko neddo dadido o wara kanko neddo hore makko non ko dadido ine tuma nona wonde kayi ko nawli ko kanyum nawdi ko ti kanyum yobi sagata gorko goto yo itto fiktade makko enketaji non jaji udditama hen ha joni ko leydi Mali kedo den yen ha to falnde banjagara sagata be jogitibe ha teddi badi jangum en e dara falnde banjagara oro saha kala non oro saha kala non e kala saha kala saha ndungu gonado kon non sebetibe ene kammini banjagara nabe ko halbe dumen kayi e kala saha dawdi gese men ko saha tigi ummana gol ko faati daw faati tigi e gese kon non teskama be na sebetibe e kala saha ne kammini be don dawobe gese men tawtawi dara falde banjagara hewbe kayi kultini hayyade gese men nyande aljuma be no do sapo jidi lewru juliyen be mbadi nyangu mabbe ko wuro witen kambe sebetibe mbadi nyangu mabbe ko wuro witen go kobo tawtengo e dara commune mo segge cercle mo bankas region mo banjagara be jani ton be ngari be jani ton ko sa kikide kido nyande aljuma binudo be mjobi mo ton pitali yimbe jetata be bari dum en cagga dum be nati e sonde ha do andaka hol mabbe anda kadi hol ko tobe payam ha joni khabruji men demgal pular ko to leydi Niger padena la mo leydi Niger holle tigi wande kayi
wande ko buri hewde e ben taw ko prisonnierji dognobe e kasso nangono dognobe e kasso be nangama be bayini kabar don ko aseta hanki o be kolliri kari tato e ben dognobe barama hena e garmi garama baddino ko gila nyande alkamisa ben don non ko gila nen be jaltino o don kasso kasso mo tawtedo to ku kutu kale non ko kasso burdo renede e der leydi Nigeria tawtedo e der region mo tilabiri arme on non holri tigi wande be tetti e juude prisonnier ji dogno bebe tete men petlaaji diddi be de hinde AK 47 wondude fitela goto mo hinde mitrailleur be kepti e juude he wadno be kepti tigi e juude be dona taw ko prisonnier ji dogno be ha do nona lamngu halani kay kambe prisonnier ji dogbe be holno be poti be koliri jam ko buri hewde hena njita mata to kadi mbarama e mabbe ko to leedi Nigeria padena bila elevaji maynobe tiagal jengul college do mum men e sahabe balanno e kawgal mabbe examen to eta to jos e der eta mo plateau bila o be diima e o do sa nyalawma hande o makaltel bila elevaji wasbi hen pitali men be jettima no gasi dido eleve maybe hen barmo be dem bayno koce hollirama non lamo ngunon ha tenti e gouverneur diiva eta mo plateau holliri tigi wonde enquête jaaje wadama hen belene ando kay holko sabi gen gola o do etas got non e jenginobe woni institut de holliri tigi jertinino yimbe ecole elevaji di e jenginobe kala e lamo ngu wonde kay ekolo ne wadi pechol maggewol mangola kala sahane wawi yande kono holdi gila o wadi den jertande haydara la ko yimbe umanno dum ha yettima kay o do saha joni ko wite ko se ko buri sefre yani e woydo khabruji men demgal pulara kabruji men demgal pulara ko to leydi Kenya paade na to leydi Kenya tiagal manifestation ngaji guldi jaw bannodi to no to Kenya taw ko jaddudi e warngoji taw sabino dum ko tiagal kayne lamu ngu sifno kayide wonde kay ne beyda yoga e cogguji dum sabino se poji guldi jaw ko adi kay ko lamu ngu ne bada mars arrière ya tre tiagal firti de dona sifande gila dum darti non e kala saha yimbe hewbe taw ko warabe ene njite ha tenti non e nokkuji taw ko jine e tawte de ndira gure mawde e ndera leydi he ko sakiti yitede non aseta hanki o teskama tigi polisa yiti sakuji tati plastic woni saseji mawdi plastic tawi ko rawbe barabe ne choppane bada gane gane ene kabba e ndera dido na mbusuji ne bedda ton e ndera pubela tigi tigi ndera pubela woni jinde mawde tawtene to bangue worgo Nairobi lamorgo leydi di polisa nona holliri poliso yiti dum ko aseta hanki o to wuro witengo mukuri to ne aljuma bennido ko goskiji kewri njitano to ne kanyi menne ene mbara ene bedda e ndera ndidon jinde e odo saha joni non ko police de police kanyam halfina odo na enquête dido na wargoji musi badadi to na siftinde on nona hore jo leedi di o wadi limoje ko buri hewde kayya e gouvernement mako khabruji men nyolama njaberi ko to dowlaati tentudi amerika padenan nyalawma hanki o e ndera meetinga mo Donald Trump wanno to on to wite penna silvani ko sagata gorko goto kanyum tigi gorko goto to ko jaro duubi no gasa ko kanyum tigi ngabuno do do hubere taw kadi hubere de o mo timtito meeting o wadata ko on tigi tobbi Donald Trump haa tigi o fayi kurala e tini mum o harti fiande nafi Donald Trump non ko sahani kurangal yettato mo taw o yejima seeda kurangal non nyesti seeda e nofuru makko o gani hen ko don tigi ha laf makko woni casquette mo bodi no ha sami e de ko dono hirbi dono marbi e deydi yimbe makko non attibe mo burbe battade mo ni le garde rapprocher kany men tigi mbawi arde dona nday wadi mo escorter ittimo do e ndera meeting e nayumo ha e ndera auto makko ta ko auto mo hinde blendin kanko Donald Trump gala kural nona gala kural nona gala yobaki fitandu makko kono gal wari neddo goto yarnobe tawtrede meeting gal barmini kadi yimbe dilo suko baddo gal dona badal non ko done dona wietebe FBI mbawi yusde mo itti wonki makko ko buri yawde e yaccade omo wietno kanko baddo ngalona badal bidan ko duubi nogas o jogi non o wietno ko Thomas Mathieu Grosco ko Toronto Pennsylvania o jia e o do sahaju non yimbe hewetako jiabe e landa republicain woni landa Donald Trump ne ben jo
jonnani lamu ngu be kolliri tigi ko garda woni tigi jogi ben den ka ekisal yidi dim holno daccita tigi odo battido tigi ara tigi ta ko jogi re fetel ara ha batto to meeting ko fotine Donald Trump wada ha wada de dona fiende odo sa ko inchu inchu mawdo tawate ndra leedi he hadani nona joba ya dana hoji leedi di tawakadi daftindirowo sumgoji paadi e Donald Trump o holliri han mette makko no feewi o noddi Donald Trump donadi dum wiide yo Allah hanan do jaya o holliri kadi mette makko no feewi o holliri kadi enquête jaajo ma wada hena mbele responsable te heedi kala ene wala andede holliri kanko joba ya dana wonde de do gede kay ala place mum e der demokrasie mo dowlaati dentudi America ha joni khabruji men njolam jabeeri ko leedi Palestine padena bombardement mo Israel la be badi banno e der camp doga molto e enato e der tawtedo to khana UNESCO e tawe der falnde Gaza bilan ko may hen be di mano feewi e o nyalawma hande bilan saken mo be kolliri ko maybe be ne jare chapande jena yo neddo wasbe hen Peter men Israel na be non kolliri tigi badi bombardement kono be kolliri be njofi ko chef militaire goto Hamas taw ko commandant bi tedo commandant Mohamed Deif artibe leydi Israel non be kolliri be kebani tigi be jenanaka mbele der bombardement he be bari hena o dona commandant bitedo Mohamed Deif walla ala aseta walla aleta hande o nona artibe Hamas be kolliri tigi commandant Mohamed Deif ene wuri ene ya jama Mohamed Deif non kanyum addi operation brigade bitedo Al-Qassam Al-Qassam non ko ya chate Hamas burde kay dollude e der leydi Palestine ko to leydi France o ditena kabruji men ko aleta hande sa poinay le 1 juillet 2024 woni fête nationale modiri France ko aleta hande o kanin flam mo be meta flam wodi tigi jeynge de meta olympique yettoto to Paris la morgo leydi France ko balde sa poji tan heddi ko jeux olympico ene fuddo flam o non fuddoto ko to tonati der leydi France to Paris la morgo leydi France fuddoto tigi ko to aveni bitedo aveni force musibe teddube gasi hala bi cer ko dum do wonno ko min to non khabruji mon e demgal pular e sote ko musidde mon Seydou mana Ghali Abouba to karalla gala ko minni mena Seydou mena Seydou Abouba ngalawma jango so tawi ala ko fali ma en ketto musidde men Seydou mena Sar Abdoulaye Sar tetki malaki jam yo jam Allah jogomi jogon